no meɗen no haala ni foti min ko yimɓe arɓe ɗe paalami jarde sabu Kabir hanki min kawri ɗo ta minen jogi ko min ɗenƴi kono noon yettere Allah kala no min miijorno si yimɓe ɓe ngari ha mba'a noon mba'i ko ɓuri noon sabu min ɗaminina ɗo han tawa no wesiñoji ɗi kokka en ɗamin golle Allah kono noon yettere Allah no wirano e message garɗo yo teeya garɗo yo ari ɓuri teede no ɗamin ɗamino ɗon tan ko yettere Allah sabu on goni e galle on noddane yimɓe hay wesino gom on cowdaki komin mbaɗaninnanini yimɓeɓe ngarana poɗɗen ɗoni enen gondi ɗo e cukali hay dillere waɗani ha woɓɓe garani ɗo sonde ɗo tan ko yettere Allah min ɗo tan weltinimama kam e nder yimɓe hena goniren ɗoni ha ɓurti ceero donc ko mbiyanmi tan ceerno o giwɗo to woɗɗi e giwɗo to ɓatti timino ɗum ñagani du'a yon ko yo e suudu muɗum ɗu he jaam tan ko ari he oɗo jemma ya Allah okku ɗum baraji muɗum ɗi ya Allah okku ɗum baraji muɗum ɗi ɗum tan wonno ko jinnomi hen jarama sara sama kande hore kaw ma seeɗa